Assalamu aleykum. Sakitane yewtere nden. Naatuɗo o e senduɗo. Naatuɗo wo yo senduɗo. Ɓe hewde kam fop sakitane yewtere nden. Mi hewro ɗo, ko Bilgisa ka ko homɓe ɓe wontirɓe Gambi. Mi hewro ɗo, Mamadou Wuri, artiste jon e de Sénégal ɗo, e Bari Bobo l'Islam, Sénégal. Mi hewro ɗo, oɗo, hombo Suleiman, depuis Danemark. Mi hewro ɗo Yette Bari jon, depuis États-Unis oya. Donc, alay koye goto. Merci beaucoup. Ceerno Ba, ça va? Ɗa jam? Pay kum fola wa. On wa champion. Champion. Hi, ka champion. Champion pay kum fola wa. Merci beaucoup pour les cœurs. Merci beaucoup pour les cœurs. Sakitane live o. Salut, ça va? Tu es au contrôle, ça va? Haray no sakitano yewtere nde, no mi wi'iri noon, ko tawata hewti hannde kadi, en fof meɗen ko wakkilo ɗen. Vive le président Cellou Dalein Diallo, inchallah. Merci beaucoup, Abdoulaye Bari. Les Bari sont des fiers, fidèles. Je suis fier, je suis très fier de vous, les Bari. Les Bari sont super beaux. Donc, eɗen anndi Monsieur Souleymane Souza, en yimo ɗo wakkilare makko nden, en yewta fi makko seeɗa, par ce que kan kadi ko cadre jo wakkiliɗo mo Allah waɗi kadi barki e muɗum. Dariɗo darti. Donc, haray ko ngayuri kala ka sengo politique. Ko ngayuri kadi ko wakkilindi. Donc, haray en waɗay ɗo, du'a, par ce que hannde ko vendredi, du'ana ɗen parti meɗen on, du'ana ɗen Alaji Sellu, du'ana ɗen militant ɓe ɓen, du'ana ɗen responsable ɓe ɓen. Wakkilo ɗen, daro ɗen, darto ɗen. Si en darike, en dartike Marseille, si Allah jaɓi. Donc, en fof ko en gootum, e yewtereji ɗin, on yaafoto si tuusi woɓɓe e moɗon, kono no mi wi'iri noon naane, si en darike, en dartike Marseille. Yo Allah okku Alaji Sellu Dalein laamu. Ahmed Ibnu Mohamed Balde. Bonsoir, mon grand Fodéa Imaz Diallo. Merci beaucoup, grand. Vous allez bien? J'espère que vous allez bien. Paykun Dalein Diallo. Bonsoir à vous. Ça va? Yo Allah okku on duuɓi e cellal. Monsieur Ahmed Ibnu Mohamed Balde, merci beaucoup. Ko winduɗon kon Fodéa Imaz ka commentaire ji ɗo. Koye goto si Allah jaɓi on annditi voix on. No mi wi'iri noon, mi torike Allah. Mi torike Allah. Yo Allah okku en laamu. Mi torike Allah, yo Allah ittu bomɓe ɓen hakkundeji meɗen. Mi torike Allah, yo Allah okku Alaji Sellu Dalein laamu. Yo Allah dandu mo bone ayɓe makko ɓen. Yo Allah okku Alaji Sellu Dalein laamu. Mi weltike ha wakkilare nde. Jama o no yawani ɓe. Jama o no yawani ɓe. Kono ɓe annda, créé ɗo ɗo kali parti politique, on anndi sattendi parti politique. Yo Allah okku Alaji Sellu Dalein laamu. Yo Allah dandu en fof meɗen. Yo Allah okku Alaji Sellu Dalein laamu. Mi torike Allah, tawde ma an Allah Alaji Sellu tampi duuɓi duuɓi. O yangike duuɓi duuɓi. Fii no ñiiɓintinira goonga ka leydi meɗen. Yo Allah okku mo sabu no ñiiɓinirana goonga ka leydi meɗen. Yo Allah okku Alaji Sellu Dalein laamu. Yo Allah okku Alaji Sellu Dalein laamu. Kala miijiɗo janfoto Alaji Sellu. Kala miijiɗo waɗa e Alaji Sellu goɗɗum. Yo Allah hiltu e makko. Yo Allah okku Alaji Sellu Dalein laamu. Yo Allah okku Alaji Sellu Dalein laamu, danda mo bone ayɓe ɓen. Yo Allah okku Alhaji Cellou Dalein laamu, danda mo bone ayɓe ɓen. Yo Allah okku Alhaji Cellou Dalein laamu, danda mo bone hakke goɗɗo. Yo Allah okku Alhaji Cellou Dalein laamu fii yo fottini ɓiɓɓe leydi ndin fop. Yo Allah okku Alhaji Cellou Dalein laamu fii yo waaw foppindinde ɓiɓɓe julɓe ɓen fof ka juulirde e ka église, tawata ɓe fottay, ɓe yurmondira, ɓe yaafondira fii développement leydi meɗen ndin. Yo Allah okku Alhaji Cellou Dalein laamu, parce que imo faala moƴƴinde fii leydi meɗen ndin. Mi torike Allah, yo Allah okku Alhaji Cellou Dalein laamu, okka en peewal, okka en fottal. Ka fewndiɗen ɗo, feewɓe ɓen fop lanni wontude yimɓe bonɓe. Alhaji Cellou hiɗen yawani mo, en anndaa ko honno. Wata en yawan o ɓiɗɗo gorko. O ɓiɗɗo gorko mo on ɗon yiɗi ɗo, wata on yawan mo. Si en créé jon parti meɗen on, en ndaara enen kadi ko hombo jokkata en. Kono a mara parti politique, a mara agenda hay e fus, hay passeport ala, hay carte, hay kuntum pièce ala. Hiɗa dari ɗo ɗa aybina Alhaji Cellou, inna himo ronki. Si tawi an a ronka, yahu wakkiloɗa an waɗa goɗɗum ngo. Yo Allah okku Alhaji Cellou Dalein laamu. Mi torike Allah, ɓayi ko kanko woni wawɗo mo ronkata. Alhaji Cellou Dalein tampi. O wakkilike. Parti on sonjike fii ngu laamu. Wata en décourage. Allah okku ɓe laamu. Yo Allah okku président Cellou Dalein laamu. Sakitanen live on. Ɗe balɗe ɗo fof on yiɗi lan. Onon anndaa ko ɗum monini lan. Si mi yeetike on ɗo huunde wootere, faame moƴƴa. Mi torike Allah. Mi wowla ɗo noon faamu moƴƴa. Ɗon anndi UFDG, fii UFDG no maapini jama on. Fii UFDG no maapini jama on. Parce que parti on, himo organisé, himo sariyaaji no waɗa e parti on. Jooni noon, en fof meɗen en anndi, parti on wonaa parti samakalaajo. Jooni noon, faalaaɗo arɗo wo ko fii tun jiiɓugol fii UFDG. Kono wallahi billahi, Mamadi Doumbouya ɓe immoto Alhaji Cellou Dalein laamu. Mamadi Doumbouya ɓe immoto Alhaji Cellou Dalein laamu. Yo Allah okke Alhaji Cellou Dalein laamu. Ko ɗum mi wi'i. Mono faala yo nanu, mono faala yo mettu. Kono ayɓe ɓen ɓe ronkete. Ayɓe ɓen ɓe ronkete Alhaji Cellou. Alhaji Cellou, ayɓe ɓen ɓe ronkete. Alhaji Cellou, jento e lan nano moƴƴa, président Cellou Dalein. Miɗe iwtiri ɓaawo mo haa mi awlo ñaamango. Miɗe hiɗi on yarli. Miɗe hiɗi on yarli. Si en suɓinaama hannde, wonki mun ki no ɓuran lan wonki an ki. Alhaji Cellou, nane moƴƴa ko mi faala on ko yewtude. Hiɗon mari ko dari ɓaawo moɗon. Hiɗon dari kakaraaji dariiɗi ɓaawo mon. Hiɗon dari, hiɗon mari sukaaɓe dariiɓe ɓaawo moɗon. Wakkilo ɗe. Menen meɗen anndi wakkilaare moɗon nde. Yo Allah okke duuɓi e cellal Alhaji Cellou. Yo Allah jonne laamu ngun Alhaji Cellou. Parce que ko a ɓiɗɗo gorko dariiɗo, depuis carrière ma on fuu ko fii wallugol leydi maɗa ndi. Allah no seedi. A wakkilike, a waɗi ponji, a waɗi laawi. E kadi na Haute Guinée, na Fuuta e waɗɗaade ko hedde Haute Guinée moyngil, hedde ɗin partiji toon, hedde ko Haute Guinée, ko tawata hedde yaarugo hedde Foore, ɗin partiji moƴƴinirta. Si ko Fuuta no ɓe nene ko e ɗumaneyagal. Batte waɗi ɗon ɗon ɗin laawi hedde Sigiri to, waɗɗon ɗin ponje. Maninka ɓe, maninka mais ɓe felliti ngol laawol ɗon, ko non waɗi ngol. Yo Allah okke Alhaji Cellou Dalein laamu. Gooto wata empêchude ma. Kala inuɗo jiiɓete. Kala inuɗo jiiɓay fii parti on, Allah jiiɓata fii makko Alhaji Cellou. Yo Allah reene. Yo Allah okke duuɓi e cellal Alhaji Cellou. Mi torike Allah, mi ƴettanay on ɗo exemple. Alpha Condé ko waɗi ɗo fof, Alpha Condé jaɓaano faamondireede. En yii Alpha Condé laamu makko ngo sakkitori. Alors que non, 28 septembre, yimɓe ɓurnooɓe maayde ɓen fii yo ar ko laamu kanko fof muɗum no anndaa déjà. Janvier, février 2007, yimɓe ɓurɓe ɓen maayde ko fulɓe. En fof meɗen anndi. Premier président iwɗo Haute Guinée, Sékou Touré. Sékou Touré iwɗo Haute Guinée. En yii ko honno laamu makko ngol sakkitori. Cadre ɓe fulɓe ko wari kon. Sahimbina, doga yalta. On say tawi Simandou no wowol alaa ka ko no wowleede fii muɗum. On non feƴƴi. Allah bonni fii makko. Hay mayde Sékou Touré leydi ndi dimbino. Tremblement de terre wanno la Guinée. Onsay dille mayde Sékou Touré ko Mamou ɓe iwri, ɓe ari Conakry, ɓe yimɓe warano Mamou non nde saa'i ɗo. Mi wolana on taarika ɗo hannde, ɓe Mamou ɓe nana moƴƴa, jentore ɗe lan no hakkil faamu ko mi faala on ko yewtude. Ñande goore organisation propagande waɗuno Mamou, tawi ko Sékou Touré organise, sukaaɓe ɓe maayuno e muɗum, mawɓe Mamou ɓe inni. Awa ko ɓe sukaaɓe ɗo wonata dernier maayugol e temps régime Sékou Touré. Sékou Touré ko artuno Conakry, o yiltitoraake de Mamou, o yaral Kankan. Ko o yawno Conakry, ko ton o yaaroyi, ko janandiri, ko ton o maayi, ɓe artiri mo. Si tawi mi fenay, yo ɓe Mamou ɓe yaltu inna mi fenay. Onsay mi ɓurtay ɓe hollude taarika moƴƴa. Parce que miɗa anndi fii muɗum, mi yeetaama. Ɗe balɗe yi ko ɓe yawno Mamou waɗugol e propagande ji, ɓe hersina to ñaaki fiɗi ɓe. Miɗa anndi ɓe Mamou ɓen ɓe jaɓata yawre goy. Ɓe jaɓata yawre few. Ɓe jaɓata yawre few. Mi torike non Allah. Mi torike Allah. Yo Allah newnan en heɓen laamu ngu. Hiɗen mari cadre ɓe dariiɓe, hiɗen mari militant ɓe engagé ɓe. Ɓe jonnetaake carburant, ɓe jonnetaake jus, ɓe jonnetaake hay e fus. Ko ɓe yaw, ɓe wakkilo, ɓe yiida e yiidete ɓen, ɓe yaha ɓe ara. Ko ɓe wakkilo. Ko ɓe innu tun are, jama on ara. Ndiyan ko woni kon arde Conakry fof, haa hannde militant ɓe ɓe yiwale ɓaawo Alhaji Sellu. Ndiyan ko woni kon yolde jama on fof, ndiyan ko woni kon tampinde jama on fof, haa hannde nodditaaka ɗo ɓe ronki arde. O yi ko sakkitorno ɗo ɗe samedi feƴƴuɗo ɗo. Tawi no wona reddu, tawi no wona ɗumana seeɗa, wona sûr. Kono jama on yalti, ari haa siège on heewi. Plus de 1000 personnes, femmes, tout rewɓe tun. Donc, si jama on inni Alhaji Sellu yiɗaaka, aray ko kamɓe anndi ɗum. Yo Allah okke Alhaji Sellu Dale laamu. Yo Allah okke Alhaji Sellu Dale laamu. Yo Allah newnane. Yo Allah okke Alhaji Sellu Dale laamu. Ko a ɓiɗɗo gorko, ko a dariɗo darti. Menen men yawanaama, menen men hutaaki, menen men ama e fus. Donc, ko mi innata ma président Sellu Dale, wakkilo ɗe. Min, menen meɗen ɓaawo ma. Ko menen non woni militant ɓen. Ko menen engagé. Men yiɗa few ya hiltitoro ɓaawo. Men yiɗa few. Ko men innuma ko a wakkilo. Menen meɗen wakkili. Men wallitoto ma kadi haa jootoya, haa naata Sékou Touré, Alhaji Sellu. Men wakkiloto, men ɗoytata haa hewta Sékou Touré. Kala immiɗo contre meɗen Alhaji Sellu, yo Allah immin ko immina contre makko. Allah mi torike ma. Kala immiɗo contre Alhaji Sellu, yo Allah yilto e makko. Alhaji Sellu waɗani la Guinée ko lanɗo gooto waɗanaali Alhaji Sellu. Alors que no o gouvernal taw leydi ni. Mbiɗo humpa Alhaji Sellu si laamike. Wallahi si Alhaji Sellu Dale laamike leydi meɗen ndi yaara yeeso. Leydi meɗen ndi, ndi yaari yeeso usayde Alhaji Sellu Dale laami ma ɗum pullo laami. Parce que ndi leydi meɗen ko maninkaaɓe tun e forestier ɓe wonno gouverneur leydi. A yii haa hannde leydi meɗen ndi no ndi wonirno retard wonɗo leydi meɗen ndi. Mi torike Allah. Ɓay Allah kawnu wawɗo mo ronkata. Yo Allah okku Alhaji Sellu Dale laamu. Les militants de l'UFDG, écoutez-moi. Heƴen ɓaawo Alhaji Sellu. Wata en yaw nokku goo, wata en yaw hay nokku. Yurmondiren hakkundeeji meɗen, wallondiren hakkundeeji meɗen, jogondiren hakkundeeji meɗen. Wata en yaw hay nokku. Wata en yaw, wata en ɗuman. Mi torike Allah. Mi torike Allah. Onon ɓe militant ɓe engagé ɓe, dariiɓe, darti, ndungu alaa, ceeɗu alaa, hiɗon wakkili tun. Yo Allah okku en polgal. Yo Allah okku en polgal, newnanen laamuɗe leydi meɗen en. Sen wakkilike, ko hoore men. Sen wakkilaaki, ko hoore men kadi. Wakkiloɗen tun, Allah wallay. Wakkiloɗen, Allah wallay. Wata on huto fow kadi. Wata on huto few. Wata on huto ɓe fow. Hutoɗe yawɓe ɓen. Hutoɗe yawɓe ɓen. Wata on huto men few. Wata on huto responsable ɓen few. Wata on huto militant ɓen. Wata on huto président Sellu Dale. Billahi, mi woodi, mi wowliti kadi, mi tappi tabal. Ko hoore tabal fow non foy. Alhaji Sellu Dale, ɓe laamoto la Guinée. En fillondiray kadi. Enregistré o parti ɗo, parce que ko ɗum ɓurata welde woɓɓe. Mi waɗi serment an, Alhaji Sellu Dale laamoto la Guinée. Si tawi ɗo no halda fotta Alhaji Sellu, si tawi ɗo no winda e maɓɓe, billahi ɓe laamoto. Meɗe felliti le, meɗe tangini hoodere laamu nden, ɓay tun ari e maɓɓe. Allah hokka ɓe laamu ngo. Sakkoto, gooto wata ɗum sakkaade. Mbeɗa ari woodi karamokooɓe ka meɗen, ɓe tawta Mamadi, ɓe tawta o propagande few, hiɓe hiɗi Alhaji Sellu, ɓe yarli. Min kadi miɗe hiɗi ɓe, miɗe yarli. Duwaaji ɗi noddunooɓe laayi maɓɓe ɓe, mi weltanike. Yo Allah hokku Alhaji Sellu Dale laamu. Alhaji Sellu suteni Mamadi Doumbouya ka début, parce que Mamadi Doumbouya ƴettuno seer, o huɗino, o yeeso, o winno, o trahisa taw trahi. En fof en habbanooki ɗum ɗo. Min noon, ko ɗum anndirta Alhaji Sellu ko aadenjo moƴƴuɗo, aadenjo marɗo jikke, aadenjo marɗo konngol, aadenjo yurmeteeɗo, aadenjo faamuɗo. Ko noon o yeeti noon. O respecti, o teddinani ɓe. Ɓeeɗo si immike hannde contre maɓɓe cukkagol ɓe, en yiyay ko ɓe sakkitorta ɗon. Yo Allah hokku Alhaji Sellu Dale laamu. Yo Allah dandu mo bone ayɓe makko ɓen. Mi torike Allah. Yo Allah hokku Alhaji Sellu Dale laamu. Yo Allah hokku responsable ɓe ɓen ka parti e militant ɓe ɓen force e courage hara ɓe décourage hakke gere on. combat meɗen, lutte meɗen on.